julɓe salmini on inde mum e yettode mon ala no yettora kono huyde innarullahi inna rajiun mboɗo wiye cillo mboɗo yette gaajo mboɗo ari ɗo tan rendude banda men sunare ne wayno noon komin jibini ɓiɗɗo kono banda men ɓuuri sunade makko musiba janɗoya men noon min jiiɗi bandiraɓe julɓe walla min darade laamu ngu walla min état walla min ɓe gubbana min ɗum ɗo saabu yooli min tampini min gayni pittali amen min jaari sukaɓe jeetato ɓinguelam nguel sakkiti heccenki te ko hande ko mbaɗanoɗo entrée en 6e hande dawannoon waɗa entrée en 6e ne muusi noon ene metti kono emin ñaagui bandiraɓe yoɓe mballu min tampi ene muusi ene metti en tant que yummiraɗo arde ha ɗo to ɓiye sanki ene muusi kono mboɗo ñaago état o yo wallu min min tampi min gasi sukaɓe men gasi doola men e yakara men gasi sa yarama ɓiɗɗo jarete duuɓi 14 mbaɗo entrée 6e yakar ma gasi ɓiɗɗo bannoɗo yakar ɓiɗɗo bannoɗo réussir ɓiɗɗo kadi mo kolinomi ɓiɗɗo jaɓanɗo mais alhamdulillah mi yetti allah alhamdulillah ko minen diwan Wourossogui naaɓe gorko hen e debbo hen hay jinnaɗo goto hande oɗo sa ala gonɗo ɗo lewiɗo mo haqqille muɗum deeƴi koye caɗele mawɗe min goni ɓesguji amen gasi ha laaɓi e duuɓi jeegom min cankarama sukaɓe jeetato cakkitiɗo sankade o ko baɗam ko ɓiyam ko cukalel mbaɗanogel examen ene yaara e duuɓi 14 ala ko ɓuuri ɗum musde rawane ko tato canki lawol gotol hikka kadi goto yeehi emin ñaago laamu gila e président ha yetti less yoɓe mballu min ɓe jorana min ɗum ɗo kamɓe garnoɗo laamu ngu arnoɗo société ji garnoɗo kamɓe gasti koɓe gasti ko noon ɓe goppiri hen ɓesgu men lori minen jinaɓe min tampi saɗa dawa subaka a ƴewat ɓiya ha yaha école sa arti dawa toon gartata ɗum mais saɗa hirno sa nawi ɗoma damal école cukalel ne wawi yaltude yaha lawol muɗum taw natani école o